ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli hela koyli alpha ko on waktu yoni ha to mbay hawa eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal oɗo saaha haala kewka kay ko baɗal bangal jamma asenne jofi alet ɗum ko caggal ɓandu on mbiyanoɗo cheikh fall nde ubbita duppa gam jofedemo peɗeli wonande ko gorkati ɗum ko caggal nde koreji makko jinno wireydemo to Touba fedde dari nder hende guenale Touba sali o wire toon hewɓe noon naggam hen ɗum ko caggal nde procureur yamirima uddiɗe hen losko yañgo no feewi to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo lindi Mouhammeda Woldo Abdullahi Saar caggal kay nde jagorɗo rendogo taƴanimo wonande duuɓi nogas ko ɗaminana e makko so tawi ñaawo makko ne yana e tettede ngaalu makko dadiɓe gendi leydi ndi jeehi to galle makko gam tettoyde galle mo woni ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi mbaɗi piyanɗe ɗiɗi to leera kamene wonde ñono ɓe taɓɓiti seɓɓitiɓe hewɓe tetti werlaji kewɗi kamɓe motoje kewɗe ene wonde armée ji kewɗi wi communiqué armée leydi ndi to Guinée Conakry caggal tettugol passeport uji ɓen liggotoɓe administration leydi ndi waɗi ñiŋali kewɗi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ari laɓɓitinde ko jeeyi sababu tettugol ko ha ko fate banggue golle leydi ndi ɓuura yuɓɓude kabruji men manen ha to Côte d'Ivoire Ghana Nigéria Togo Cameroun ma en jaaha to RD Congo Maroc kame Sahara Occident wi ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko ha ko iwru ko to koridi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko ha ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique,
Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde capantati yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jeheten ko ha ton to Mbaye Hawa yuɓɓinama toon jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam gowɗo yuɓɓinede kala hittande taw kadi koye oɗo saha gonaɗo ɗum waɗa ko jamma aset ene jofi ale ɗo e tawtorede Aboubacry Ba mo ganduɗa ko gaynako jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe on gammu noon ari toon halifaɓe diine halifaɓe aada hewɓe kono kadi yimɓe hewɓe arnoɓe mbasiyama nde kebbinta julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono kadi wasi ɓurɗo mantinede yimɓe ne duttito e nehdi duttito e diine mumen gusto e gueɗe kala ke ene usta ɗumen ha tenti noon neɗɗo ɗo woni suka ɗo ko ɗon Allah subhanahu wa taala sohli ɗum ko ɗon kadi kañumne foti hatojinde e dewal Allah anda kay ala ko taguira so wona ɗum ɗon nde yimɓeɓe gustoto ko fate banggue lattiji ɗiɓe jarata ɗi e kala saha addude gañgu e ɓeydude musibaji e nder rendo kala kono kadi ñalawma o yuɓɓinama hen ko fate banggue cellal ɓalli hewɓe kay ɓalli mumen kolkisama keeɓi toon leɗɗe kewɗe kay hewɓe caframa hen kono kadi hewɓe duwima oɗo henna mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam kewɗo yuɓɓinede kono kadi kewɗo hen sembe no fewi bani men debbo sokhna Hadja hawa kama en garto hen taw koye sawtowol musidɗo moon Aboubacry Ba hanki o Dakar Plateau yalti ɓesgu mum kala ngam jaɓɓade hoorejo leydi ndi Sénégal hono président Macky Sall khalifaɓe diine aada kala ngari yontaɓe kala ngari joɗade ngam inde holden inde innirte ɗum ko hoorejo leydi Sénégal hol innirowoma maire gardiɗo commune Dakar Plateau woni Aliou Ndoye kam yiɗi firtude inde nde innirno ɗum wona nde goto e ɓiɗɗo gendi leydi France biyetenoɗo Fedreba itte kay watte mawɗo leydi Sénégal ngam golle makko ngarɗude nder leydi ndi ngam fayidagal makko e ummindemo gueɗe kewɗe nder gendi leydi ndi omo jari kay innirde gueɗe kewɗe guila ɗon ɗo laami leydi ndi taw wona hawo iwa nde tawno neɗɗo jari yettude jari jarde koɗo wone gollade ɗo wona ɗacce ha gayna gollade wiyene yette ne jaare nde tawno ko pucci dogata aɗa ɗum ɓuuri ko ha ɓeydo dogde kay kono ɗo ngo dogata ɗo aɗa welti hen nde tawno ngo woni koye dogde ɗum jeeyi sababu noon o holliri ngolɗo henna bolol ngol wo inniri avenue Macky Sall oɗo saaha ɓornima inde hoorejo leydi ndi holliti hen weltare mum mawde no fewi ari ene arde seti mum timmuɗo kono kadi ne wondi kadi e joom suudu mum sokhna Mariama Faysal kanko maw leydi Sénégal holliti hen weltare makko mawde no fewi e tawtorede khalifaɓe Dakar ko wayno Serigne Dakar kame yaade mum kala kocci toon konguɗi ngam artude e golle mantiniɗe mawɗo leydi ndi nde waɗata e nder leydi ndi Sénégal keddoto ɗenam koye ɗin fannuji hoorejo jagarɗo gendi leydi Sénégal woni Amadou Ba gonɗo e lappol mum faggudu artino hanki o ngam tawtorede inde nde innirte ɗum hoorejo leydi ndi kanko Ahmad Ba mo ganduɗa kam woni gardiɗo jagorɗo gendi leydi ndi kala kono kadi oɗo saha ko mbir gembaɗo to banggue Benno Bokk Yakar ngam ko fate banggue hitande fanede kanko on Ahmad Ba gumminɗo lappol faggudu koɓe mbiyata lappol faggudu toon to Thiès hanki o yilloyima toon to jeere liɗɗi mawde wonde e mahede o jaɓɓama toon noon jaɓɓugal payodingal no fewi no fewi kala kayɗo wirti ko Amadou Ba président hayɗo fayi koyngal makko ma ronki dañji ɗum ngam yiddemo bustude wonande walla mbiyen tiggidde yogay ngaluji tiggiɗi toon ha ganduɗa région mo Thiès wawa yitade hoore muɗum caggal jillu makko e ndeɗon jeere o holliti hen weltare makko mawde no fewi kono kadi o hirjini ɓen gollotoɓe nde ɗum ɗo hen yawata gasde beele ɗo hen jeere ne totte Thiès wanaɓe beele kadi mbawa jokkude golle mumena ko ɗon noon o fayi to galle Serigne Cheikh Ahmed Bamba Touré mo ganduɗa kam woni khalifa hande o caggal jaltugol aduna jinnaɗo muɗuma e nder daroɗe nduɗo hen lewru woni daro ndiɗo hen lewru kanko on mo mbiyata Serigne taw kadi ganduɗa kanko on jaltuɗo aduna ko ɓoyani taw kadi ko jinnaɗo mum oɗo hen hande o lomtiɗo
kanko on Serigne Saliou Touré jaltuɗo aduna o yeehi toon yettude duwaw kono kadi on khalifa o fodanimo ma nanganmo koyngal kono kadi ne holliti hoolare mum mawde faade e makko. Hôpital Dalal Jam tawete koye Guédiawaye ko hôpital mawɗo no feewi gonɗo hande e golle so tawi kay golle ɗe qimama so tawi ko temedere wonno capanɗe jeenayyi e jeetati kay fuɗɗima gasde hen e wiide docteur Fatoumata Mbaye Syllawo holliti hôpital o woni koye wattede martaba nayiɓijo mo ganduɗa wonande kay kala ñawnoɗo so tawi koma nawe ha to Maroc walla Tunisie walla ni Europe ɗum noon ma waw safrade ɗon taw kadi nawaka caggal leydi ɗo henna ɓe goni koye ñimnude ɗin machine aji kay bawɗi yiitude kala e rafi bawɗi safrude kala e ñabbu nde ganduɗa e kala saaha leydi ndi Sénégal neɗɗo ne heewi yelanede 50 million temedere million jungo Mariame Faye Sall e juuɗe woɗɓe kala naata hen beele jomum nawe caggal leydi Sénégal wawa safroyade o holliti ɗum kala ma nattu ɗo tan e balɗe seeɗa hôpital Dalal Jam ma wattu kay safrude kala ko ene miije ene safre caggala gendi leydi mum Sénégal. Guy Marius Sagna eɗen gandi ko sarɗi yanke to suudu sarɗeji ndo leydi Sénégal ɗiɗo hen lebbi kala woni koye jilloji mum hakkude Afrique de l'Ouest Afrique centrale ha finma to Europe to Italie kene fotto wonde temedere million woni ko rendina toon gam kay gembude Ousmane Sonko 2024 kanko on Guy Marius Sagna kala ɗo ari hollita kay ko ɓe nangaɓe nder leydi Sénégal ujunere fawde ne ndumba ne ndumbira dawrugol o hollita kadi Ousmane Sonko ɗawaɗo fodde mum kono kadi ɗo ari kala o moɓodirta ko yimɓe gam oɗo saha haɓade laamu leydi ndi Sénégal gartatena joni koye oɗon fannu jagorɗo tourisme mo gendi leydi Sénégal woni Mame Mbaye Niang taw kadi ko koɗo e yewtere grand jury ɗum ko hanki wonno o arti e ñingde no feewi avocat ji Ousmane Sonko o holliti kala kay hande ɗo yetti ko ɓen tekki ndondi nde tawno ko ɓen tigui gadi qirlade wonande Ousmane o yehino toon to suudu ɓosetendu ko ɓen kadi gadi ummitinde woni dossier ji ha yettiɗo o arti kadi ko fate rafi Ousmane Sonko o holliti kala ko hefti on ñawni hoore mum nde tawno kala ko ari hen kañum tigui tekki hondi ɗum koye yewtere nde o bismonno garaten koyeɗo hen tan musɗo badɗo hanki o e nder leydi Sénégal ɗum ko ɗo hen suka gorko nottortonoɗo inde Cheikh Fall mo ganduɗa toon to Kaolack taw kadi ko jofaɗo jofira ko debati gorkati ko ganduɗa hande o yimɓe hewɓe ne ɗeɓa ñaƴƴirde ɗum gam ngaalu walla faaro walla gueɗe goɗɗe walla dañde hen titre aji goɗɗi ɗum noon eɗen gandi kuulal leydi Sénégal ene haaɗi ɗum kono kadi hande o Sénégal ne ɗurni ɗeɗen gueɗe no fewi kanko noon caggal nde o yalti aduna koreji makko doninoma goski makko gam nawde to Touba wirede ɗum toon to guenale ɗe Bahiya ko wona ɗum ko noon cetal ngal ɓe mbiyata dayira mo khadimatul khadima ngal dantal woni toppitingal nden kay kisal juma mawɗo mo Touba kame guenale ɗe Bahiya kala ɓe noon caggal ne mbaɗi hen losko no fewi anda oɗo henna kay ko debati gorkati ko ni tigui woni ɓe mbi ɓandu ndu natata guenal ɗe o nawta noon toon to Kaolack o wiroya toon to guenale ɗe lewna ñasi hen caggal nde tina jamma ko nden noon sete timmuɗo ari ubbiti ɓandu makko weddimo caggal guenale to duppi ɓandu ndu ha wonti kay lewlewndu mawdu no fewi hewɓe hen noon kolliti hen metti mumen woni kadi kolliti hen beelema mumen addi jiyanɗe certuɗe noon hande o nder leydi Sénégal ɓene kaldani ɓeɗe hennane kaldani ko wona ɗum ko noon procureur ɓeɗe tribunal mo Kaolack udditi hen losko yajgo no fewi kono noon dañi naggaɓe fedde toppitinde fannuji ɗiɗon erima yoɓe ɗaccite ko ɓuuri yawde taw kadi yamirore iwri koye khalifa o wonande yo oɗon duppe ko wona ɗum ko noon délégué leegal ngal hoɗi ngal holliti e subaka hande o nene mum oɗon suka gorko ronki munje taƴam ɓernagu nangui ɗum no ɓiyum duppirani wasi fittanum hande o ko wiyete crise cardiaque ɗum woni taƴam ɓernde ko hen o heddi ko ɗin haalulaji goni hande kewɗi sembe ɗo e nder leydi ndi Sénégal gartaten koye laana giwno katto Ganjola taw kadi ɓurno hewde hen ko sukaɓe rewɓe kame worɓe kala anniya mabɓe noon ko fiyade maaje yaade toon to leyɗele Europe suka debbo mo duuɓi 16 lycéen taw kadi ko daɗɗo hen biteɗo Satta Diop arti e laɓɓitinde ko jeeyi sababu
ɗannade ɗum o holliti wonande mawni ko debbo woni ko université caɗele wuuri toon yummakko ne tampi no feewi kanko no miiji accude jangde fiyade maaje yaade Europe ngam walloyde yummakko en kono kaɗo hen laana nde yuwi nde ko rewɓe ɓurno hewde hen taw ko sukaɓe rewɓe hedde duuɓi makko ena nayo sukaɓe rewɓe jiita hen ne maayi gorko goto yiita hen o holliti hen noon ko holi makko mawɗi no feewi to Thiaroye tonne kadi ko embarcation goto hanki jamma sanga 23 heures yiita ken wona yimɓe hewɓe rewɓe e worɓe jelnoɓe kan laana kala mbiya teɓ marine national mo leydi Sénégal kañum ne wawi nangude ko ene tolno temedere e capanɗe nayo taw kadi ganduɗa ko migrant en ɗum wonande nogas e jeetati heccanki o laana mabɓe panno ko capanɗe 6 kilométre nder maaje kaɗɗe leydi Sénégal oɗon sa kamɓe kala ɓe tottitama autorité ji gendi leydi ndi to Touba khalifa général mo Mourita ƴetti pellital wiide yo dartine camion ngaji citerne dokkoji Touba yo gay leyɗe ndiyama holliti so laamu ngu ne wawi walla ɓe ndiyam ɗon ɗo Touba jogui forage uji nogas kono ala ko gasi Touba woni koye ɗom ko mawka no fewi o holliti so laamu ngu waɗani oɗo saaha koɓe dariɓe kanko e almuɓe makko kala maɓe gas forage uji limtindi ha wuuro Touba seera e ɗom kano fewi taw koye konngol porte parole makko woni Serigne Bass Abdoulahi Khadiri ɗum woni ko Touba hande jogui ngal jaɓɓal tolluga police teeɓima toon sukaɓe rewɓe hewɓe no fewi hakkude duuɓi nogas e ɗiɗi duuɓi 15 taw ko sukaɓe rewɓe iwɓe to Ndar yeeyoɓe koye mumen kono kadi on moɓe baddata malde jeyɗo sababu haaɓe jeeya koye mabɓe kañum e hoore mum wiyama hen teɓ octobre rose oɗo saaha uddi demuɗi mum ɗum ko hanki toon to Diourbel e tawtorede Marie Khemesse Ndiaye tawtoredemo ɗum noon ko octobre rose eɗen gandi ko lewru hirjinde rewɓe ɓe nde jahata jurnitoya cellal ɓalli mumen guila to banggue enɗi ko wiyete cancer des seins ɗum ko cancer enɗi kame cancer du col utérus ɗum ne kadi wonata koye sukaɓe rewɓe ko ene fotto wonde 13 ujunere debbo wawi yiilede ɓandu mum ƴeewe so ala rafi kene wona 1,4 jeeɗiɗi dañi vaccinede taw ko cancer du col walla ni de sein kono fotto wonde 300 mbawi tawede hen oɗo saaha ƴettama en charge ko ɗin ñalɗi goni juɓɓinaɗi ha ton to Madina Gounass taw toon ko musidɗo men Amadou Samba Lo to wuuro Madina Gounass octobre rose yuɓɓinama toon Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Saar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andu dinema Saar Abdullahi Saar kabrujon ɗo e nder wuro teddugo Madina Gounass e oɗo aset jawtuɗo Saar Abdullahi Saar waɗama ñalawma mawɗo ɗon de centre santé mo Madina Gounass tawetegal ɗon de legal sifaw ko fate nduɗo lewru wiyetende octobre rose ko fate ƴewtade cellal ɓen rewɓe gila to cancer enɗi ha e cancer de jibdirgol on ñalawma faydini sanne bandiraɓe heɓe mbawi tawtorede kono kadi rewɓe heɓe mbawi kadi a tawtorede kono kadi waɗama kadi ƴewdo ɓen cellal mabɓe ko nandi hen kala mo ganduɗa ɗe wonde rafi o wawa windede ordonnance wawa yaade safoyade mo ganduɗa kadi ene wonde cellal ɗum timmugal kono kadi alhamdulillah rabbil alamin wadde noon jewta kadi belde ɓurɗe kono kadi mbaɗama hen andinde yimɓe so rewɓe tittinama nduɗo lewru taw ko safaru mum taw safar saabu Allah ko fati e cancer ɗum daw ko haali ndaw ko foti saabu andude debbo wona sara e oɗo e ngoɗo rando wona sara e société o wadde noon hollirama ko debbo jibinta ko debbo kadi nehata kono kadi ko debbo kadi ene saabo ha enɗam wona hakkude yimɓe jiidigal laya e nder rando rewɓe ene caabo ɗum wadde noon kamɓe kala ɓe kolliri laamu Sénégal weltanoɓe muɗum saabu suɓade nduɗo lewru hen octobre inin octobre rose taw ko fade cellal rewɓe kono kadi fade cellal cancer wadde no laamu ngu kadi waɗi foddima ha timmi eɓe jetta laamu ngu no fewi bandiraɓe kala mbawi hen weltade sanne bandiraɓe kala mbawi arde tawtorede kono kadi safara o ko safara saabu Allah ɗum kadi ko wonde bandiraɓe weltare mawde no fewi ñaguima Allah tan kaɗa ko tawtorede laabi kewɗe limtinɗi ha golɗe mbawa rewde e lawol yuɓɓini ha waɗa fayida taw ha caɗele gote ngala hen so Abdoulaye Saar ɗe ciftora musidɗo men Amadou Isaga Kebe gorko mbotta ruttema jomum yo Allah hirmo yafom ha ɗum aljanna ɓo en sakkanademo kam e duwanademo ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass pewde weltare TV weltare ɗuful andudinema Saar Abdoulaye Saar. Amadou Samba Lo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo ciftorɗa musidɗo men
Amadou Isaga Kebe mo ganduɗa kala takkusana sen giwino Madina Gounasa hade min yaade to Gambi koddiren Abouba ko hewde rewde koto makko ɗo juuroɗen mo calminen mo dande makko ittonde stress lumbotonde e nder jayde men e kala saaha yimɓe hewɓe ne beltoro ɗum nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko toon to leydi Mauritanie paaɗena jeeyeten ko toon to Nouadhibou jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yejjitta DJ Sall mo ganduɗa kañumne ko bandira debbo jayde Weltare TV ene jeeya Weltare TV nde tafetende omo jooɗi mo adda hen miijoji makko e peeje makko kala jaltude noon oɗo saaha kenon duuɓi jonɗi no feewi ɗon nelden duwawa maire Gueye Rahmatullahi Sall e dendagal bandiraɓe kala taweteɓe toon to lobbudu a yurmede jeeheten ko toon to Nouakchott to yinton musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie yontere yawtunde wonande jaagoɗo ñawoje gendile ni woni procureur ɗaɓɓirino duuɓi nogas e kaso nde o lelto ɗum kono kadi ngaalu makko kala nde tettete ha laaɓa dadiɓe noon jeehi to galle makko Alhassane Oumar Mbotia. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullahi Saar kabru men ɓuttiri ɗo e galeji kono Mauritanie e ñalawma hande o amde capantati lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati on mennoɗo ardata kono leydi kono Mauritanie Mohamed Abdel Aziz kamɓe de policier ji mbawi kono arde toon to galle ma caggal kay nde o waɗano hono duuɓi nogas e kaso e jawdi makko yo heɓte ha laaɓa ɗum waɗi noon ɓe gaari e galle mabɓe ɗo gam kay jertinde hono galle o wiide wonde kay e oɗo saaha ko laamu ne liɓi wiide kay galle ɓoɓe kuɗi o ala ko laamu wi wonde ene keɓta ɗum noon ƴe mbaɗa feere ɓe keɓlono yaltude kono galle o ɗon noon koreji makko mbawi wiide wonde oɗo galle moɓe kuɗi wona galle hono Abdoul Aziz ko galle hono ba makko ɗum noon ko ɓesgu mum hoɗi hen kadi babiraɗo wona kattoɗo no fewi aɓe ñaguiɓe nde ɓe mbasat kadi dérange ude hono oɗo mo sellani e wiide kadi aɓe eri hono ɓesgu kono hono Mauritanie e wiide wonde kadi yo ƴeew ko laamu ngu hono waɗatanaɓe ko ɗum noon wiide wonde aɓe jaltinaɓe e galle mo taw kadi komo jinnaɗo Abdoul Aziz jeeyi galle o wona kadi hono jeeyi mom jagol galle kono leydi hono Mauritanie ko yowiti e cellal na mint Hamdi wulla mokanasta holliti kol huuli mum e ɓeydugol kono rafi cancer taw ko enduɗo e leydi hono Mauritanie caga kay nde ɓe jooɗi noon ñande hoore biir e yuɓɓinde ko yowiti e kirguilgol rewɓe e wadde kadi loydo rafi o ha kadi ko ɓuuri yawde e jaccade e ɗeɗo noon o dumuno noon rafi o tolno yima e sappo e jeetati e nder temedere ko ɗum waɗi ɓe mbaɗi ñalawma taw ko keeriɗo ko fatte hono taw kadi ko science hani e dépistage taw ko précoce e wadde kadi diagnostiqué oɗo rafi noddirteɗo cancer hono endu e ɓen rewɓe Mauritanie naɓe wawi noon yuɓɓinde ɗum ko unité taw kadi ko witto hani e taw kadi ko jangguingol toon to centre national to mo oncologie wurmirgol oɗo campagne waɗama ko fatti noon e jagolgal ono taridi ɓereɗo hono Lalia Ali Camara taw ko kanko woni jagolgal hono taridi o wawi wonde fuɗɗade e ñallawma wiide kay am waɗa ko wiyete hono campagne taw ko national sensibilisation e ɓen yimɓe kay ko fatti e cuumu ladde ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum ko ñande aset wonde hoore biir nogas jeetati lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi nogas e tati taw kadi koye localité El Jedida taw woni koye commune Gouray falde taw ko Kabou diwan hono Guidimaga oɗo lancement noon hono waɗama e tawtorede hono gouverneur mo oɗon hono diwan wonde hono président du conseil régional wonde de e ɓen ardiɓe hono palɗe woni maire uji woni directeur de la SNAT woni société goto e fédération ɓen nehoɓe jawdi hani e GNAP e ɓen autorité administrative local e affaire ndenka ɓeɗo foof ene tawtora ñalawma o wawi kadi kanko jagol ngal wiide wonde e oɗo ngal ɗo pellital de waɗɗi kala ko neɗɗo foof nde rentoto ha hisna taw kadi ko ladde nde gam kay taw kadi ko guila aynaɓe hani e ɓen taw ko remoɓe nde dentoto foof e ɗiɗo kono cumoli SNAT wawi hon ɗoftude nduɗo jagorɗo gam kay wiide wonde ma waw wadde wona gueɗe kewɗe ko fatte ɗin gambi en ha wawa kadi kono rentade e fraude diwanuji taw kadi ko jeeɗiɗi e taw kadi ko ɓen ko remoɓe e aynaɓe ne mbawata kadi ono rentade ne foof taw kadi e kala saaha e
cumuji ɗi ene mbaɗa kala hirade ɗum noon ɓe jiiɗi kadi ko rentade e oɗo saaha mo gonɗen jawgago noon wi wonde ma wawa addandeɓe wadde atelier ji hunde ɗiɗi e wawde wadde taw kadi ko hirjino e ɓen taw kadi ɗin équipe aji e wawde kadi haalande ɓen hoɗɓe toonɓe nde ndentoto goto foof e banggue mum ɗum noon oɗo lancement campagne wawi hono waɗede taw kadi koye e nder rentade ɗiɗo cumuji ene tawtora e toon taw kadi ko ɗiɗo région ngaji tawɗo ndema e gaynaka ɓuuri hewde e nder leydi hono Mauritanie ene jeeya hen Guidimaga ene jeeya hen hoduji ɗiɗi woni hodol Charqi e hodol Harbi Lasaba Gorgol Barakna wondude e Trarza ɓe foof ene jeeya hen hono renoɓe taw kadi ko maje kadɗe ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɓe mbawi hono jaggude temedere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo to Nouadhibou to ɓen yinnoɓe yaade taw kadi suuɗode e ɗen laaɗe e ɓe mbawi hono guidde ɗumen artirde ɗumen e ga ha ni to wuuro hono Nouadhibou ene jeeya hen noon Sénégal naaɓe ene jeeya hen Gambie naaɓe e Guinée naaɓe ene wonde kadi e woɓɓe kadi ɗum noon ɓe mbi wonde e ɗiɗo lebbi hono battidiɗi e dey kako ɗannoɓe toɓe e suuɗe e ɗeɗo laaɗe ene kewi kadi rewɗo e maaje taw kadi ko banggue moƙi tani o ɗum noon Sar Abdoulaye Saar mara ko ɗum ɗo tongiɗon e kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande ono musidɗo moon ono Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sandogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique weltare a yawo TV Alhassane Oumar Mbocce to leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie waɗɗani Sahara Occident wi tonne kadi ko pettanɗe 4 mbaɗi toon taw waɗɗani nokku moɓe mbiyata Asmara ɗen pettanɗe noon jeeyi sababu neɗɗo goto wasi hen fittande mum yimɓe tato gañi hen goto saɓori kono kadi ɗiɗo heddiɓe ne tampi no fewi nawama to layyuna 2 kilométre hakkude mum e Asmara taw kadi ganda koto capitale Sahara Occident wi kono ɗum konon laamu leydi Maroc holliti udditi hen losko yañgo no fewi ko jeeyi sababu ɗeɗo henna pettanɗe ɗe gandaka sengi wi toon to Sahara waɗɗani Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gawo taw koye opération goto dow e less kala koninkoɓe leydi fama gumminino ɗuma nden fiyande noon ɓe jaltini dingiral wolde kene tolno e tato walla mbiyen 3 e ko fawi taw kadi ko ɓen joguitiɓe armeji ɓeɓe nottirta seɓɓitiɓe kay koye wonnoɓe e pikkopaji mumen ko ɗin tigui ɓe mbawi bombude ha wonti ndondi ɓe tetti hen noon armeji kewɗi no fewi ɗum waɗi koye nokku mum mbiyata leere kame ñono cercle ñono ko toon ɗum waɗi fiyande wonde waɗi ko toon to leere ɗeɗo piyanɗe ɗiɗi kala holliti ko fama dañi hen polgu manggu no fewi sooɓe tetti hen motoje kewɗe kaɓirɗe kewɗe en wonde gueɗe kewɗe no fewi ɓe kolliti oɗo sa fandare mabɓe ko remnude golle mabɓe haaɓe mbawa addude nden ka ekkisala e nder leydi ndi leydi Mali kala hakkude Bamako e Moscou ngal jokkodiral de ne ɓeydo yarude yeeso no fewi wi Mali Actu ko ene tolno 150 taw ko 150 million litre taw ko gasoil mo hinde carburant ɗum woni ko iwata toon to Moscou faade to Bamako saabu teskinde oɗo saaha mo gonɗen Bamako leydi Mali ene tacca e caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue kuppiraji courant ha ganduɗa jagorɗo tambiɗo oɗon fannu hollitino jeeyi sababu ko guyka hewka teskaka hen kene tolno e milliard uji jonɗi no fewi kono ɗo saaha maɓe ƴettu peeje mawɗe no fewi gam yaltinde leydi ndi eɗen caɗele pont mo Bamako ɗo maayo ngo heewi ɗo ko werla goto mo hinde camion carsunoɗo taw kadi ganduɗa ko farine sarsi kadi gueɗe goɗɗe ha heewi taw ko gueɗe guurane doganno dogdu sattudu no fewi hawre moto goto ne ara kanji ɗiɗi noon ɗemno natodirde moni hen kala acci lawol muɗum camion kañum accino lawol mum heeli barriére yani koye nder ɗamɗon ndiyam camion kam wawi awede ha yaltina kono on chauffeur yiitaka kono ne kadi chauffeur moto e hoore mum yiitaka ha ɗo gonɗen ɗiɗi ɓe kala jiilama kono jiitaka jeeyi sababu oɗon camion ko dogdu sattude o dogganno ñalawma ballodiral woni ko yuɓɓina to Bamako lamorgo leydi Mali taw kadi ko ardi ɗum walla ngal ballal iwi koye fond orange Mali mo ganduɗa kam e directeur mum woni Aboubacry Siddique Diop ne wonde jaagoɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi madame colonel
asa ba diallo touré kame seti mum kala ɗum noon yuɓɓina koto bamako taw kadi ganduɗa kene foto wonde temedde 7 million woni oɗona fond monnaie orange yaltini ngam wallidde ko fati banggue cuuɗi cellal ɓalli kame jangde gendi leydi ndi ha ɓuura wawde yarude yeeso ministre laafaji mbulaji poɗɗi yaltude leydi Mali 31 lewru décembre kono kadi wonɓe toon to kiidal bas cakkitiɗo mo kiidal woni ko ñalawma hande o walla 31 ñalawma janggo woni koɓe piɓi yaltude gendi ɗi ngam caɗele ndenka e kissala communiqué armé gendi leydi ndi taw yalti ɗum ko colonel Souleymani Dembélé wo holliti wonande joƴƴingol ɗereji ngam jeeyede koni yankagal gendi leydi ndi fonno gasde ko nogase jeeɗiɗi nduɗo lewru octobre ɓe ɓeydi ha 3 lewru novembre beele kadi sukaɓe hewɓe mbawa nadde e armé gendi leydi ndi to leydi Guinée Conakry paɗena to leydi Guinée wi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol ɗum ko caggal hoorejo leydi ndi woni colonel Mamadi Doumbouya kame jagorɗo affaire étrangére gendi leydi ndi kame jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol am e hoore jagorɗo gendi leydi ndi woni Bernard Ngomo nde ɓe ƴetti peeje kay tettude passeport uji administration leydi ndi kala taw ko passeport uji diplomatique addi haala mawka no fewi a waɗi ñiŋoje kono woni hen kolliɓe ɗum koye article aji leydi ndi jeeya kono kadi oɗo saaha mo gonɗen ko yidde rewidade golle leydi ndi ɓen joguiɓe passeport uji diplomatique ne jalta leydi ndi koɓe golloyta caggal leydi koɓe gaddata golle mabɓe kala no yaari beele wawde ŋarɗinde gouvernement leydi ndi ha ñiŋoje walla tunwinde ko fati e banggue diplomatie leydi ndi wasa herƴude wasa bonde ko yurmini serata e wadde kala saaha ɗum noon koɗo henna sukka debbo nottortonoɗo Fatou Sow walla men Faty Sow Kemal Faty Sow Kemal ganduɗa wonno ko ñande nogase jeeɗiɗi nduɗo henne lewru woni ñande aljuma nde ñande wo iwi golle makko wo ari noon e bettere to galle mabɓe o tawi sehilaɓe makko e yiɗɓe makko e bandiraɓe makko kala ne coodi gâteau ñande hen ko manditare makko ko mbiyata anniversaire makko aɓe jima mbiyamo joyeux anniversaire aɓe kaala inde makko welti hen weltare mawde no fewi noon o wonde mabɓe seeɗa ɓe kollimo yo yaha o ɓuftoyo o worno cencen ko wara ɓe ndenda kikiɗo ɓe jiiɗi ko waddemo surprise oɗon beelema nde o naati nder studio yaltini wutte makko ɓurɗo yodde ɗo wiyata ɓorno ɗo ko ɗon tan fofano makko dari o ronki fofde o ɓoyi toon seeɗa noon goto e miñiko en tawimo toon wimo ko woni o wi ko donkuɗo fofde nde ɓen gandi ɗum koko wonti gonga mbaɗimo e oto nde o yetti ɗon ɗon o wasi fittano makko kono noon oɗo saaha loskoji mbaɗa men andaka ko jeeyi oɗon sababu Burkina Faso ɗaminaki yuɓɓinde sumgoji juillet 2024 ɗum koye konngudi hoore jagorɗo gendi leydi ndi woni Apollinaire Joachim o holliti noon oɗo saaha leydi ndi ene gasa maɓe juɓɓin ne gasa kadi koye caɗele mawɗe wona nde tawno heewɓe koko geggi guure mumen ne payi nokkuji goɗɗi oɗo saa kadi ko fati banggue liste walla fiche électoral ala kala ɗo windita hen haydara tene kadi leydi ndi no wayi dillude ni hol rendoɓe ene gotoya beele ɗum ma jogor latade walla ala RDC Congo oɗo saaha mo gonɗen taw ko kaso mokoma ko tanaji bonɗi mbaɗat toon e kala saaha gam teskede ko heege mangue tawete e nder oɗon kaso budget leydi ndi ko wotanta ɓen dumbaɓe ko dumbaɓe noon ɓuuri ɗon hewde ha ganduɗa ko ene tolno e 14 dumbaɗo wasi fitta ɗum toon to Nord Kivu e nder kaso taw jeeyi sababu ko heege ɓurtugue no fewi pelle darniɗe oɗon fannu erima ko ɓuuri yawde ɗeɗen gueɗe nde jurnitte to Côte d'Ivoire hakkude Alhassane Dramani Ouattara kami hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ɗum ko caggal nde hoore leydi Sénégal iwi toon to Bruxelles laamorgo leydi Belgique fayi ko toon to Abidjan Mango jaɓɓama toon jaɓogal payidingal no fewi discours hakkude makko e Alhassane Dramani Ouattara hakkude mawniraɗo e miñiraɗo kanko hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall o holliri omo yonni no fewi golle hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alhassane Dramani Ouattara ko gollata ko gueɗe puɗɗe ñembede nde tawno guila tan ari e gardigu lefol laamu leydi ndi ko noon ne kidi ardinoɓe ene moƴƴini jokkodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire kamen Sénégal
omo yettamo jaara ɓen adiɓe ɓe kono kadi oɗo hen Alassane Dramane Ouattara gila ari ma wi jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Côte d'Ivoire koko ɓeydi yarude yeeso o holliti noon golle ɗe oɗo hen hoore leydi Côte d'Ivoire gollata ɗe golle joɗɗe poɗɗe ñembede kono kadi maɓe jokku kaldigal ko fate banggue surage o guila e caɗele gonɗe e nokkuji ɗi kala ha fayma international a kala to leydi Ghana Union européenne walliti ko ene tolno 500 taw ko auto blende mo hinde militaire walliti ɗum laamu leydi Ghana beele Ghana ɓeyda kadi tekkinde keerol hakkude Burkina Faso gam habtade kala saha seɓɓitiɓe iwoɓe toon ne naata e nder leydi mum Nigéria gila tan kanko Bola waare lefol laamu hollitino maw noddit ambassadeur aji leydi makko kala 30 lewru octobre ko janggo gasata wi Alkashim Abdoul Khadiri kam woni joguiɗo konngol jagorɗo affaire étrangére gendi leydi ndi wo holliti dirtintake ñalawma janggo kala kay ambassadeur mabɓe to wonno yo dattin golle mum ara nottade noddade hoorejo leydi ndi to Togo duwagne leydi ndi holliti ko ñalawma janggo ɓe puɗɗata walla ni 30 octobre hande o ɓe puɗɗoto yeyde kene tolno 85 contenaire taw ɗin contenaire uji kala ko jeebaɗe ɗon ɗo kaggulaɗe mo lome ɗum kadi ko contenaire uji ɗi ganduɗa jomumena garanani ɓoyɗi ɗon kono contenaire kala kono gase 5 millions taw kadi a ruttetake ko tawɗa hen kala ko sensé maɗa Cameroun hande o ko jamdi sattude woni hakkude yeyoɓe mburu kame jagorɗo jeeygu leydi ndi ɗum ko caggal nde syndicat ji fiyeɓe mburu fandare mabɓe kayit locol yarɗo yo heddoɗon ɓiɓɓe leydi noon kolliti ne seeri no feewi jagorɗo wonande jeeygu holliti koma uste hen ɗon nde loccol mburu woni buuɗi 30 kanko fandare makko ko arti ɗum buuɗi 28 buuɗi ɗiɗi guste hen ɓe kolliti ko fari banggue sac farine mo 50 kilo jaranno ko ujunnaje ɗiɗi walla mbiyen jaranno ko ujunnaje 3 e temedde 3 oɗo saaha yeehi ha ujunnaje 3 temedde 8 kono kadi so tawi ɗum ustama ala kala ko wawi nafdeɓe haydara joolam jaberi guerre hakkude Israël e Gaza Hamas oɗo saaha wonande combattant hen Israël naɓe zarde combat ji mabɓe kewɗi naati e kerola nder leydi Israël ɓe erima noon finoɓe to Palestine kala nde geggata paye banggue less oɗo saaha fandare mabɓe kay ko lawƴude nokku o ha laaɓa kala ɗo wonno commando mo Hamas ɓe momta ɗum ha laaɓa ɗum ko guila 27 nduɗo henno lewru internet ndiyam kuura kala koko kuppano kikiɗe hanki o noon internet arti beele ɓe mbawa jokkodirde enɗam mabɓe kala Gaza 11 swarte ɓe kolliti wonande guila tan laaɗi diwoje ene wondi kadi e charge de combat ji buttata wonande bomboje mumen e nder Gaza e hoore mum ko ene tolno e sukaɓe rewɓe hewɓe mbasi en pittali men oɗo saaha 130 bébé tokosono ene tawi hakkude wurɓe e mayɓe États-Unis d'Amérique Joe Biden e rima ɓeydugola balle to Gaza beele kadi wawa taccude toon to Égypte faya toon ɗum koye téléphone dendaɗo hakkude hoore jagode mo leydi Israël kame Abdel Fattah al-Sisi wondude hoorejo leydi America to Russie bowal laaɗi diwoje ngala bowal laaɗi diwoje ngala Daguestan toonne kadi ko tana hanki waɗi toon ɗum ko laana ndiwo iwnoko toon to Russie jurinoko ɗon ne fayi to Moscou ko seppo mango kaya ha kalal ndiwawa ɗeɓi kayni wonɓe hemɓe jaggede hen ko wona ɗum ko noon hanki ken wona 60 neɗɗo mbiyama te police ji kewɗi gañi men ngal bowala diwoje ngal uddi ɗo ha 6 lewru fanude tawno won gueɗe bonnade toon Paris Londres New York hewɓe ceppi ñande 28 nduɗo hen lewru gam hollirde mette mumen ko fate caɗele baɗeteɗe toon to Palestine Turquie hanki mawnini wonande manditare centenaire mum woni 100 jeytari taw kadi ko leydi Turquie woni république Turquie taw kadi koye Moustapha Kemal taw kadi ganduɗa wonno ko 29 octobre hitande 1993 Recep Tayyip Erdogan hanki waɗi hen discours jeytari leydi Turquie kono kadi wari koye mbadi wasde yonnude ko waɗete toon to leydi Palestine jamma e ñalawma ko kure o holliti ɗum yo darto ko ɓuuri yawde musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabruji garani en kiiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon
hakkille mon sehil mon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jam yo jam Allah hiranen